يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول شفنا وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feenjayi ɓataake bindaɗo aaɓnde jeegom jolal hitande ujunɗe nogas e tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri walo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklinayi windere kala sénégal mauritanie mali gambi guine conakry guine bissawo e diaspora o kala moni popɗo woni ɗo en calmini ɗum ɗon en juurima ɗum ɗon en duwani ɗum ɗon en ñaguima duwaw en mbiya alhamdulillahi rabbil alamina nde tawno ɓatakuji enen giwra min e jokli leydi mali kala ñorodi sahel ha fayenma jombuko ha fayenma teniku ha fayma yogay nokkuji ko noonne kadi leydi gambi wulli funnague wulli hirnague hombo weeli ngara e nokkuji goɗɗi kala ko noonne kadi leydi guine conakry to laabe ha to dalaba ha to conakry ha to nokkuji goɗɗi kala ha ɓen taweteɓe to libéria guine bissawo bafata ngabu fas ha fayenma bissawo ɗon calminten ceerno aliou diawo e ceerno abdoul kande ndeysan sohna dieynaba ñamajo e ballal ceerno abdoul kande pop ko musidɓe kadi ko yiɗɓe ko watte ko ko noonni kadi leydi sénégal e nder jokli leydi ndi kala ha fayenma mauritanie ko noon nonne kadi ha e diaspora o kala fof amintina calminali mon noddali mon massuji mon ma dañi ko jaaba daña ko jaabaka nde tawno neɗɗo goto so tawi fof joyima e mum tan ma dañ jabtaɗo ma dañimo jabtaka kono won mbaɗowo message sikka lirama heeɗama jabtaka taw wona yawede wona haydara ala ko noon wayi saabu jahowo e golle mum arta wonda e galle mum kadi wonda e haajuji wonda e musidɓe so ɓooyi aray watsaɓe he seeɗa heɗo missuji tati nayyi yalta kadi wawa jabade ɗuma kadi wawata sene fawodira tan so ɓooyi maɗen ɗi jabaka no fewi ɗum ne ɗe ñaago yafuye tigui rigui kono kadi e dow inde ceerno ousmane ly eɗen jetta eɗen jaara oɗo henna bañiraɗo debbo biyeteɗo sohna maymouna thioub tawete to lobbude yurmede woni Nouadhibou dande maayo darnuɓe catal fedde iniri yiɗɓe sar Abdullahi Saar e golle mum kala taw kadi ɓe cuɓi koye gardugol ceerno ousmane ly wela dande yimyanke ngana ɓe jarama yo Allah yoɓɓe moƴƴere kanko sohna maymouna thioub a jarama no fewi min beltima kadi moni popɗo heediɗo koɗon wawi hollirde a weltanama no fewi lobbude yurmede on jarama non foof en calmini bandiraɓe kono kadi en calmini dendagal musidɓe kala en jurnata ko no fewi bismoɗen musidɗo men ceerno Khalidou Abdullahi Sy ceerno Khalid Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwa mi duwanimama mi wima bisimilla maɗa
e yewtere men tarihaji annabaaɓe calmina bandiraɓe ngan sa garene jewte men ceerno Khalid bisimilla maɗa. yimoɓe golle nayoɗe ngame jamaje benede ɓoɗomende. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار. mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden ka mum won e ma. en jetti Allah no feewi jettor mo ganduɗa o jogui tan ko ɗo tuggi kono o ala ɗo haaɗi. omo jogui to tuggi omo jogui ɗo tuggi kanko jettor o kono o ala to haaɗi. ngam sa yi en mbi omo jogui ɗo tuggi tan ko enen eɗen jogui ɗo tugguɗen ɓayde noon eɗen jogui ɗo tugguɗen en mbawa wiide jettor o ala to tuggi. alay sago o jogo ɗo tuggi ngam enen yettoɓe ɓe wonto tugguɗen wonto puɗɗiɗen kono jettor o kam ala ɗo haaɗi hay sinno enen eɗen jogui to kaɗɗen nde won noon Allah subhanahu wa ta'ala kañum ala to haaɗi wadde ko kanko jetteten jettoro ala to haaɗi. seɗen guuri e sen guurani foof jettoro koko jokki. en jetti Allah no feewi moƴƴereji ɗi Allah waɗante en. Allah ɗaccude en eɗen poofa tuggen oɗo qissa annabi Yusuf gila do tugguɗen nde e le en dañi lebbi ɗiɗi e feccere taw ha hande gonɗen koye gasnirde makko. Allah ene luɓi en ko luɓno en gila nde puɗɗotoɗen ha ɗo garɗen e gasnude ɗo ɗum ɗo koye moƴƴereji Allah jeeya. wadde en jettirimo ɗum kanko Allah ɗin moƴƴereji ɗi o luɓata en e ñande kala. en jettimo no feewi yettode wodanimo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. en juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa so wonano kañum hay hunde wawata wodde. en godata enen saka jooɗeɗen ɗo eɗen kaala. caggal ɗum en calmini julɗo foof ɗo woni Seydi Sar kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. Allah no wawno tagde kala neɗɗo no tagiri baba adama ni o wiyata tan ko kun fayakun o wiyata tan ko won wona. kono noon o waɗi no waɗiri ni wona mere ko hikma woni hen. kanko Allah omo andi ko addanimo wadde no waɗiri ni. wadde Allah ko waɗi foof famɗata wadde enen en potani famɗinde ko Allah waɗi ko. Allah wona famɗuɗo kala ko waɗi famɗani wadde so waɗi no waɗi ni enen ne en potani famɗinde ɗum caggal nde mawni e makko caggal mangu makko kanko kadi o waɗi hunde ko waɗi koko mawni fotani famɗude e men enen ko e men. wadde en jetti jinnaɓe men en calminiɓe ɓayde ko kamɓe woni sababu woodede men e aduna. kamɓe jinnaɓe men to bange sharia woni alhamdulillah jibinɓe ne zati ɓe e jinnaɓe men to bange haqiqa kamɓe fof en calminiɓe. nde wonde neɗɗo ne jogui jinnaɓe ɗiɗo jinnaɓe to bange sharia e dewgal jinnaɓe to bange gandinɗoma lawol Allah o woni jinnaɗo haqiqa. kamɓe fof koɓe haqiqa en eyyi kono noon ko ni mbaweten wirude. en jetti Allah ala e mabɓe fof pamɗuɗo kamɓe fof koɓe mawɓe ko Allah mawniniɓe. en ñaguima Allah yo Allah renɓe yo Allah surɓe yo Allah danduɓe wuurɓe hen ɓe yo Allah hedduɓe ko juuti yaaɓe ɓe yo Allah moƴƴanɓe toon hebbina e mabɓe yurmede. en calmini julɗo foof ɗo woni hay goto en goppani. en calmini kala neɗɗo to woni en ñaguima Allah yo Allah renmo ɗon. hande noon ma yimɓe ɓe jaafo en
limtugol ngol ngam faadde sibi ko gardinɗen e haala ko ala e sago noon ko noon sibi hankkadi ken seɓɓitiɓe. En calmini parinaɓe foof e inde ceerno ahmadou diago. En calmini parinaɓe foof e inde ceerno ahmadou diago to banggue worɓe ɓe e inde ceerno mouhammadou kane. ɓeɗo ɗiɗo en nawi hen heddiɓe foof en nanniɓe hen ceerno mouhammadou kane. to banggue rewɓe ɓe en calmini parinaɓe foof e inde rewɓe ɓeɗo. to banggue rewɓe ɓene en dewni ɗumen e ɓeɗo hono sohna khadidiatou mbaye to sanwa ɗo en dewni hen sohna hawwa sow to tiri yimme. ɓeɗo ɗiɗo to paari ɗo en calmini parinaɓe foof. ceerno khalidou ly ha to naayi ɓe foof en nani ɗumen hen. en calmini evro naɓe foof taw koye inde ɓeɗo ceerno gaynde seydou diago e sohna hawo konté e sohna oumou touré en nanni hen heddiɓe ɓe foof. en calmini el befnaɓe foof e inde ceerno ifra karfa sow e seyni karfa sow. rewɓe foof naati hawwa sow e aysa soumari rewɓe foof naati ɗon worɓeɓe foof kadi naati. en calmini dendagal lo avranaɓe e inde ceerno ahmadou sy ahmadou bare sy e ceerno samba gangue heddiɓe foof en nanniɓe ɗon baya thiam. en nanni rewɓe ɓe kala kadi en calminiɓe ko alda e limtude gam fadde jaafo ɗon. en calmini e tiwo naɓe foof alhamdulillah hecci hanki ko toon tawete ɗen to tiwo e gérard mai. yo allah yoɓɓe moƴƴere. en beltima no feewi e teddugal mabɓe ngal ɓe teddini en taw ko sababu o ko mawɗo moƴƴo biyeteɗo tamara ba jeeyaɗo to dabbe. en jeehi toon seydi sar o teddini en caggal nde ɓe jaɓɓi en ɓe teddini en kadi ɓe duusi en. yo allah yomo moƴƴere kanko e wondiɓe makko. en calmini ɓe yii ko en walla ɓiɓɓe makko ɓesgu makko ceerno mouhammadou ba e ceerno ahmadou diallo foof ko sukaɓe makko en calminiɓe no feewi. ɓiɓɓe makko e taniko en kala en calmini seydi sar. kono en calmini mawɗo moƴƴo mo ganduɗa ko mawɗo o taaɓi tuggi galle makko ha to jippiɗen ɗo te taw kadi ko nokku potiɗo seeɗa omo yaara duuɓi 80 e duuɓi 5. mawɗo moƴƴo juulɗo alliyanke timmuɗo biyeteɗo yero thiam. en calminimo en ñaaguima Allah yo Allah heddumo ɗon ko juuti taw omo wondi e cuddiɗo makko biyeteɗo binta thiam. en calminiɓe no feewi to gérard mai kono noon ɓe gari ha to tiwo. en calmini usoy ndiaye koko denɗi men kadi koye moƴƴuɓe men o jeeya kanko e cuddiɗo makko mariame ñiiwa ndiaye. kono en calmini yaye ndiaye nawtetemmo ko ha to guuriki. kono en calmini aissata dem seydi dem ɓeɗo foof allah addi ɗumen toon ɓe gari tan ko salminde en saabi allah e yidirde e meɗen. seydi sar mi salminima no feewi. en calmini ɓeɗo ɓe teddini en ɓe jaɓɓima en ɓe duusi en. kono en calmini ceerno mamadou an ɗon ɗo chersi ɗo kañum e cuddiɗo mum sohna hawwa sy yo allah yoɓon moƴƴere. ene wayno so hawre welede allah ñande alhamis ko ɗon tawete ɗen ko ɗon jofeten ko ɗon balten ha ñande aljuma kikiɗe kirden so hawre welede allah jalten paari jeynede normandi. ɗum noon seydi sar mi artireɗema konngol kono mi ruttoto e haala he sibi mi gasnani inchallahu taala seydi sar. a jarama seydi sy ceerno khali abdoullahi sy golle ma jooɗi peewi. en beltanima dendagal bandiraɓe tiwonaɓe kala ha tenti noon sohna tamara ba e ngal ɗo teddugal e jaɓɓugal nonne kadi e délégation ma baɗɗo fayida ɓe jarama kamɓe kala e dendagal bandiraɓe kala. ceerno khalidou hettiyankoɓe ayawo weltare tv yewtere men buuɗal yurmede yiɗɓe ceerno ousmane ly hande ko koɗo men e nder yewtere men buuɗal yurmede ma on nan hen dani makko ɓoyata woni taw koye heɓade
sabu woni koye haccitade mo wooɓa tawa kafe makko ɗe teno mo jogui mburu kadi ne soosa ñebbe no fewi ɗum noon ɓooyata so paari tan ma o nanɗo dande makko sahaji jomen saabu eɗen gandi kamɓe haade mabɓe haalde taw ko maɓe naatayi ɗin sunumunuji tigui ceerno Khalidou a wi a gaynani ɗum noon bisimilla maɗa ceerno Khalidou. mi salminima lawol gongol Seydi Saar haala ka alay saago ka heewa seeɗa hay sinno ko heddi ko natti hewde ngam ɗum ɗo kadi ko hen jeeya. alhamisa jofeten ko Cherzi galle ceerno Mouhamadou An taw o jeeya ko fummi haara e cuddiɗo makko sohna Hawwa Sy sababu o noon Seydi Sy en mbimo Sy jinnaɗo men biyeteɗo Fadimatou Hamidou o yetta ko Sy toon to Wode Bere ko galle mabɓe jofaten so Allah jaaɓi ko ɗon mbalten pinen ɗon ñalten ɗon ha hiira kirden jehen to wiyete Évro taw koto sohna Hawa Konté e Gaynde Diako eɗen jogui toon conférence mo mbaɗeten so hawri e welede Allah ñalawma aset garowo ɗo o taw en hawra e 11 mois de novembre taw eɗen tawodira toon e ceerno Ahmadou Bambilor invité to dunoro o noon ko enen so hawri e welede Allah ñande aset 15 heures puɗɗotoɗen discours meɗen so hawri e welede Allah ɗon ɗo Évro ɗo en calmini bandiraɓe foof en teddiniriɓe e oɗo alhaali kono en calmini ɗo Cherzi ɗo ɓayde ko ɗon gonɗen ceerno Ahmadou Tidiane Talla gandiraɗo Amadou Soukayraji jeeyaɗo to Sinthiou Bamambe gorko moƴƴo newiɗo almudo timmuɗo taw eɗen calmina cuddiɗo makko sohna Fadimatou Dia en nawtatmo ha to Ciloñ kono en calmini kadi Hardiatou Sara en calminimo no feewi en calmini sohna Fadimatou Hamidou ha to Wode Bere Seydi Sar ɓeɗo ko moƴƴuɓe ko teddinɓe en alhamdulillah ko yimɓe moƴƴuɓe kono en calmini Lo Havre naɓe foof hay goto en keddani en calmini kamɓe foof hay goto en keddani en ñaaguimaɓe yaafuya noon en ñaaguimaɓe yaafuya en ñaaguimaɓe yaafuya sibi hande en dañade limtude inde mabɓe ɗe ɓe kandi e moƴƴere kamɓe foof kamɓe e Elbef naɓe e Évro naɓe kala en dewani inde mabɓe en ñaaguimaɓe yaafuya ngam fadde kono ko e ɓerɗe men ɓe goni en ñaaguima yaafuya kala mo en jattaki gila waɗi en méchance gila neldi en haala en jattaki ɗum wona salade men gila ɓamden yewtere nde faade hande won vakkuluji ɓooyɗi won goɗɗi goɗɗi hay sinno ɓooyani kono ɗi cuwa taw jabtede wona yidde men wona sago men ko ronkere en donku alhamdulillahi rabbil alamina eɗen jaakori hay goto mettinta hay sinno en jabaki ngam humpito ngo yimɓeɓe jogui e ngal ɗo gollal no way sattude e jokkodiraɓe no mbayi hewde yo Allah yew ɓeyde ɗum noon Seydi Sar mi ruttat e ma konngol kono noon en bismoto musidɗo men guiɗo men sehil men funere men kadi jaadiɗo men gorko moƴƴo gorko jewtuɗo gorko ñantuɗo gorko cinkuɗo buuɗal yurmeende gorko mo ganduɗa en meeɗa woppude ɗum caggal ɗo gonɗen fof ko enen e mum gondi ko jaadiɗo men timmuɗo jaadigal guittuɗo kadi yewede mo ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamina koko ñanti golle baɗeteɗe ɗi hono ceerno Ousmane Ly en calmini rinjawnaɓe foof hay goto en goppani en beltima e kadi tawede makko hande e ndeɗo jonde nde jooɗiɗen en mbimo kadi bisimilla makko sahande yewtere Yousuf ari ha e gasde eɗen bismomo eɗen mbiyamo bisimilla makko o salmina yimɓeɓe kadi kankone o haala no yiiri buuɗal yurmede inchallahu taala ɗum noon bisimilla makko kanko ceerno Ousmane Ly mi salminima Seydi Ly mi juurimama ñaaguimama du'aw kono mi duwanimama
mi ñaaguima Allah yo Allah heddane julɓe ko juuti, yo Allah sellina kadi yo Allah sembine, hokkuma cellal, hokkuma kattande, o sembinma, o ɗalduma ko mbawɗa ko, o ɓeydanma hen goɗɗum. ɗum noon seydi Ly, bisimilla maɗa, emin jiiɗi nande dande maɗa e nder buuɗal yurmede. Anne kala no jiiruɗa buuɗal yurmede ngal inchallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisimilla maɗa. a jarama seydi Sy, golle ma jooɗi peewi ko triplé meɗen nde tawno ko funere meɗen enen tato kala ko en funeɓe enen ndendi yewtere nde dusdata hen tawno kanko jogui cakkude ndi tigui rigui. ɗum noon ceerno Ousmane Ly, yiɗɓe ma e sehilaɓe ma e hettotoɓe ma e yahoɓe ne boline ñuñane ñañane belta ene beltoro dande maɗa. Bisimilla maɗa seydi Ly, min calmini min mbima assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. mi salmitimo on ceerno Saar Abdullahi Saar, ceerno Khalidou Abdullahi Sy. kono kadi mi wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onon e dendagal heeɗiyankoɓe men, heeɗiyankoɓe buuɗal yurmede tawi ko e tarihaji annabaaɓe. mi salmitima kadi dendagal musidɓe e salminoɓe en tawi koto banggue mon ummori. nonne kadi mi yettina on calminali musidɓe ɓe ganduɗa jogui fartange ko rewde oga banggue. dayiman ene mbiya en yettinan amen calminali e Saar Abdullahi Saar, kono yettinan amen calminali e ceerno Khalidou Abdullahi Sy. gandon windere nde kala ene weltani on kadi ene salmina on. mi wino mami yettin ɗum ɗo. kono kadi en jetti Allah no fewi. Allah dendi dindo en e ngol ɗo coɗol, ha kala to goto emin jiiya woɗɓe ɓe e ciftore walla woɗɓe ɓe namde, nde wonde ko coɗol ngol mettani jeeyede, wiyede an kam aɗa jeeya e yewtere buuɗal yurmede tawi ko e tarihaji annabaɓe, walla aɗa tawa yewtere buuɗal yurmede tawi ko e tarihaji annabaɓe. ɗum ɗon mettani nande te kadi mettani jeeyede. ɗum noon en jettiri Allah e on ɗon nema l'islam. kono kadi en jettani Allah, en beltanima heeɗiyankoɓe ɓe, nde wonde ko kamɓe goni sababu gurdam yewtere nde. nde yewtere woni wuni mum ko heɗede. dendagal heeɗiyankoɓe ndeɗo yewtere, Sénégal e ko taari ɗum, Mauritanie, Gambie, Guinéji, ha Sierra Leone, ha Burkina, ha Cameroun, dendagal to ɗemgal fulfulde woni baagal ene ƴogiri e gandal. eɗen gandi ndeɗo yewtere ene yetto toon te kadi ene heeɗo e toon. noon en calmini dendagal bandiraɓe ɓe kala. ceerno Saar Abdullahi Saar, ceerno Khalidou Abdullahi Sy, ɗo jaaroton ɗo e oɗo qissa nabiyullahi Yusuf alayhi salam mo ganduɗa ko garɗo e gasde, ko ɗo teddinirten dendagal musidɓe, dendagal sehilaɓe, dendagal yiɗɓe, ene hen ko jinnaɓe, hen ko mawniraɓe, hen ko miñiraɓe, hay ɓiɓɓe e baɗiraɓe ene hen. kamɓe kala en beltiniriɓe ndeɗo yewtere. eɗen gandinaɓe kadi noɓe gandiniri en eɓe jaadi emen e ndeɗo yewtere ni, enenne kadi eɗen tintinaɓe, en tini jaadugol mabɓe emen. ko wayno jinnaɗo men Baba Hamadi Ba gonɗo to e Madina Gonas, nene men nene Dieynaba Ali Thioub gonɗo to e mairie, e mawni men mo ganduɗa ko ambassadeur ndeɗo yewtere Dede Hawa Konté gonɗo to e leydi France tawi komo dondu e cammalle, e dendagal waaɓe no mabɓe ko en mbawa limtidde. kamɓe kala en beltanimamaɓe, kono kadi en beltanima musidɓe men ɓe ganduɗa eɗen keewi yaadude e mum en e ɗiɗo ñuñali, hono groupe Yanabi, kono kadi e dental Yanabi ɓe ganduɗa ñande kala ene keɗo buuɗal yurmede no haadirteni. e dendagal Sénégal no didori tengti e Dumgari Diaw e ko taari ɗum funnangue hirnangue rewo e worgo. ɗanniyankoɓe men wonɓe e nokkuji kala ceerani enen garta e men e wondude e men e ndeɗo yewtere, to to leydi Côte d'Ivoire, to leydi France, to leydi Amérique, Mauritanie, ha tigui rigui e bundi Nouakchott. dayman message uji ene gummoro en toon gam andinde en eɓe gondi e men e ndeɗo yewtere. ɗum noon ceerno Khalidou Abdullahi Sy, ceerno Saar Abdullahi Saar, ɓe mbi on yo on jokku golle
eɓe gondi e mon jamma e ñalawma, kono kadi ɓe duwoni on cellal nde wonde kon sagataɓe leñol. ɗum noon ceerno Sar Abdullahi Sar mi tottita on konngol inchallahu jokkon saabi ko onon keɗa. est ce que ceerno Ousmane Ly golle ma jooɗi peewi, min beltanimama, min calmitimama no feewi no feewi ha wona seeɗa. Min calmini groupe ya nabi fedde ya nabi, ɗum noon hettiyankoɓe ma ene jinnande sawtowol ma no fotiri kala. Bisimilla maɗa ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga rinjaw. eyyi ko noon tigui ceerno Abdullahi Sar e walli fo ceerno Ahmadou Kane yo Allah yoɓmo moƴƴere koni tigi o wino ya rabbi salli summa sallim ala annabi on woni tefanowo windere Allah tagi tago o ɓurniɗa ha taga ka wonoma ɓurɗo windere yimoɓe ngulle nayoɗe ngame jamaji bimede ɓurɗo windere julɓe cuute juuɗe mon dow mbaɗa manta annabi ɓurɗo windere tawreta lillejila zabura limata qur'ana dewongam ɓurɗo windere yafama adama kile kiñamno dandamanu sabi ɓurɗo windere dandama yusufa e woydunano yunus ndemodano ko ɓurɗo windere dognama musa khalilu werala e jeliɗaɗiri ko sabi ɓurɗo windere otilimtu gasata kala fo moroka ɓural kole seɓure ɓurɗo windere woni fo mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañeɗa ko ɓurɗo windere. noon ceerno Sar Abdullahi Sar ceerno Khalid Abdullahi Sy en dokki ɗum ɗo kala heeɗiyanke buuɗal yurmende, kala heeɗiyanke tarihaji annabaaɓe. noon yo Allah rokku en ñallude jaam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. est ce que ceerno Ousmane Ly golle ma jooɗi peewi, dande ma welde yuɓɓude yaadude e jamanu a weltanama no feewi. ceerno Khalid Abdullahi Sy natanen yewtere men eɗen ñaago bandiraɓe noon ko hen ɗum jeeya tigui rigui nde tawno alay saago kadi yimɓeɓe calmine, yimɓe kadi jewtide nde tawno ko noon. kono kadi eɗen eero duɗal ceerno Ahmad Dia Haramayni Sarifayni, nonne kadi ceerno Aliou Diawo ha toon to Kirmassar, ko noonne kadi duɗal ceerno Abdoullahi Wocci ha toon to tableau yara, ko noonne kadi duɗal ceerno Mouhamed Seck ha toon to Seleng, ko noonne kadi duɗal ceerno Sall ha toon to Sinthiou Mbal, ko noonne kadi duuɗe go taweteɗe nder leydi ndi to Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée, nokkuji kala nde duwonto musidɗo meɗen ceerno Abdoul Maliki bamum baydaji, ko noonne kadi e banimen debbo sohna Fadimata Gueye walla mbiyen Rahmatullahi Gueye, yimmum Tabara e ko nandi hen kala ha toon to Italie, kadi ko yimmum aymuɓe, ko yimmum baydaji, ko yimmum baydaji, ko yimmum almuɓe, nonne kadi sohna Hajirata Sar walla mbiyen Haji Sar ha toon to France, ko gorgol mum almuɓe. ɗum noon duwanoɗen ɓe ceerno Mouhamadou Ibrahima Sow to Espagne, ko kawmum almuɓe, duwanoɗen ɓe no fewi nde tawno wallude almuɓe ko wallude ko mbatten ɗo henna ko wallude kon ɗo almu kon jangol nana ara, aɓe cohli paɗe, aɓe cohli keremaji, aɓe cohli comci tekkuɗi, ko wallude foof. ko ñaaƴeten ko almuwaruji kewɗi comci ɗi haalisaji ɗi nelde duɗe ɗe naftoro ballitoro almu kon kon ñaama kaara kon cella gonane jaam musidɓe tedduɓe. ceerno Haali Abdoullahi Sy ɗeɗo duɗe ɗe ewniɗen kala en ñaguimde ɓe duwonto ɓeɗo henna ha tenti sohna Rahmatullahi Gueye to Italie. eɗen wonde kadi ceerno Abdoul Maliki bamum baydaji, ko yimɓe wattuɓe baydaji hakkillaji no fewi
kala ko ɓe dañi ɓe peccata ko hakkude teri ngam wallidde almuɓe ceerno haalide ɓe ko jalɓe donade kono ma en garto e mabɓe e saahaji goɗɗi hankkadi ni yewtere nde en puuside en puuside jewte joni naten yewtere nde tan ceerno haali abdoullahi sy jarannoɗen ko yousuf e baaba mum ndeysan jaɓɓodiri danodiri nana goya caggal nde jooɗi duuɓi e kitale jiidirani ngam ko ɓittino ɗon ko ceerno haalidi bisimilla maɗa seydi sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal kono en calmini kaw yahya en calmini banum debbo yousuf biyeteɗo sira gakou kono en calmini sohna khadijatou dia taw ko cuddiɗo mum ceerno samba gangue kono en calmini sohna aissatou ndiaye taw ko cuddiɗo mum ceerno baya falamma dakhalu ala yousuf ayi yousuf e bamum jaɓɓodiri seydi sar ɓe jaɓɓodiri ɗo ɓe jaɓɓodiri ɗo en kaali ɓe mbaddi no ɓiɗɗo e bamum baddata ni caggal bayrodiral ɓe mbaddi no baaba e ɓiyum baddata ɗon tan wo bakaya ɓe goyi kamɓe ɗiɗo kala yaqub woni e wayde yousuf kañum no woni e wayde ɓe goni e wayde alhamdulillahi rabbil alamin wiyama ɗo toɓe goyata ɗo yaquba e yousuf yousuf heɓɓiti wi baaba e hema baaba ya abati e hema baaba bakaytu alayya hatta dhahaba basarak a woyi kam baaba a woyi kam caggal nde birmimami a woyi kam caggal nde birnimami ha guitama jeehi a natti wawde yiide o wi noon babiraɗo o kanko yousuf ha joni ko yousuf woni e haalde o wini baaba o wi elam taalam anna alqiyamati tajmauna mbete baaba a anda hay sinno en donki yidirde e aduna he yawma alqiyamati kam ma en ndendu darga rendinan en janggo jiidiren o wini baaba o kanko annabi yousuf baaba a woyi kam ha guitama jeehi a natti wawde yiide i baaba mbate a anda kam janggo yawmal qiyamati ma rendin en ndenditen gonen ɗo gotel gonden o wini baaba o kanko nabiyullahi yousuf alayhi salam ɗo ɓe goyata ɗo ɓe jaɓɓodiri en kaali taw o yani omo tallo kanko yaquba omo heppi ko memodirta e ɓiyi ko oɗo korsuɗo ɓiyi ko guittirɗo sunna o yousuf haali kaɗo haala a woyi kam ha guitoma jeehi mbete a anda yawmal qiyamati ma renditin en seydi sar konngol arti ema e on sa'a jokken golle ceerno haalidou ɗo yaquba woyi ha annabi yousuf wini bammum ɗo mbatten erago noon komo allah lubri mbatten erago mo allah lubri ɗo ɗo jaraten ɗo yewtere buuɗal yurmede yewtere mon buuɗal yurmede e kabruji mon ɗemgal pular ene hatojini e matériel uji moƴƴi saabu golle jewte nattodiroje namdi ko hutorade kaɓirɗe taw wona kaɓirɗe galle ɗe yimɓe galle ɓe jogui ndendina gam hutorade e saaha kala so tawi noddaɗo ari telƴina golle ɗe ɗum noon on joguiɗen hattanine weltore yousuf ɗo yarata ɗo jayde mon weltare tv yewtere mon buuɗal yurmede no kollirta ɗakkirta jewte ha ɓuura yuɓɓude ene hatojini won e matériel uji bawɗi yadude hen ɗum noon mbaɗen erago ko on joguiɗo kattanɗo jarlitiɗo wona sar abdoulahi sar waɗanta ala ko jayni nde waɗanta kala ko daña hen e baraji ko jomum jeeyi ɗum noon minen tan woto min jeeyi baraji onon e ɗaɓɓe baraji ɗi moni fo ɗo heediɗo yoɗɗirɗon baraji ɗi komin dañata ko dañon ɗum dañirta ɗum noon ko nano jungo e poos guitta cooda matériel ballita jaynide annene kala ko en yaaha keeɓa hen wallinno men ko musidɗo men Abdullahi Sow gorko mo lewe
on matériel mo totno en ɗeɗo balɗe o sumi ɗum jeeyi sababu ɗeɗo balɗe yewtere nde ande dalƴe seeɗa nde tawno matériel goɗɗi kutorɗin ɗi gona jaaduɗi e oɗon fannu no feewi. ceerno haali abdoullahi sy holko yaquba jaabi annabi yousufa caggal wimo baaba mbiyete a anda so en jiidirani e aduna yawmal qiyamati ma en jiidir toon holko baaba o jaabimo est ce que seydi sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama e namdal ma payodinga en calminiɗo baba Sildou Mbodj en calmini bani ko debbo mawɗo moƴƴo Munoye Mbodj e joom galle mum baba Dawouda Thiam. seydi sar mi salmitimama lawol gongol mbiɗa holko Yaquba jaabi Yousuf caggal nde Yousuf haali kaɗo haala Yousuf wi baba a woyi kam ha guitema jeehi a natti wawde yiide mbete a anda darga ma renditin en holko Yaquba jaabi. Yaquba heɓɓiti wi bala aha kay ko noon ko kalɗa ko noon mbiɗa andi ko noon sifori walakin khashitu kono noon sa yi mi waɗi no mbanmi ni kulmi an yasluba dinuk kulmi woto diina ma ɓoorade on saha fayu haalu bayni wa baynak so diina ma ɓoorima caggal en ceerti janggo sen jeehi ma ɗum won sababu wirna won hakkude men donken yiidirde janggo lahara. jude mondo boɗo manta annabi ɓuroɗo winde julɓe cute ju jude mondo boɗo manta annabi ɓuroɗo winde tawretalina jila zaborayimata qur'ana downgam ko ni Yaquba haaldi ko ɗum ɗo Yaquba jaabimo kanko nabiyullah Yusuf alayhi salam o wi kulmi ko to diina ma ɓoorade e on saaha ɗum wona sababu wirnawo lombo hakkude am e ma janggo donken yiidirde. Yaquba machallah ceerno Khalidou ko woynuma ko hunde mawde nde tawno wawi wayde hunde ko ganduɗo hunde ko baabo jaabima ko wonɗo miijo ma woɗɗoy ɗum jeeyi sababu gonɗi ɗi ɗum ne andani heptina ceerno Khalidou bisimilla. jaabimo kaɗo haala kanko nabiyullah Yusuf alayhi salam ɗum ɗo ko caggal wuuro to ɓe jaɓɓoyno Yaquba kanko Yusuf kanko e yimɓe makko ɓe jalti ɓe jaɓɓoyi Yaquba ko toon o haali kaɗo haala caggal nde o jaɓɓodiri e bam makko nde o ƴetti ɗum e leydi saaha nde yani ene ronki ummade o ƴetti ɗum o forti koyde o ƴetti baba o fawi hoore nde e buhe makko omo ɓuuco ɗum kanko annabi Yusuf o ɓuuci ɗum ha haqqille makko arti o fuɗɗi haalde haala ka o haali ɗo ka mbiɗen o haali kanko annabi Yusuf caggal ɗum baba o jaabimo ngol ɗo konngol ngol jaabimo ngol kalɗen wonde kanko annabi Yaquba o jaabima Yusuf wadde Seydi Sar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle wawi wayde hunde ko ganduɗo hunde wayata mayɗo ko ganduɗo mayɗo wawi wayde hunde ko ganduɗo hunde ko waynuma ko andudema ngol konngol ngol baabo jaabimo hande noon hewɓe gostitima diine mumen won yaltuɓe gendi mumen ɗanni gostiti diine mumen konko annabi Yusuf Allah rokkimo laamu wostitaki diine makko est ce que joni era ngo mbaɗɗen ko fate Jayde Weltare TV eɗen gandi Roi Hassan de mo leydi Maroc nde o mahata juma mo Casablanca
o wi ehe mon ɓiɓɓe maroknaɓe mboɗo jogui mboɗo hattani mboɗo wawi komi ruwa mboɗo wawi mahde ɗo juma mawɗo taw ko kalisam ɓolo kono noon beele kala ɓiɗɗo maroknajo fitoro becce mahi e juma he kala ko juula hen daña hen moni kala yo wattan dirham goto moni kala yo wattan dirham goto darnen juma ɗum woni juma gonka ɗo Maroc Casablanca gonka e nder ndiyam ka en gaari ɗon laabi kewɗi ɗum noon ehe moon bandiraɓe jayde weltare TV meeɗa yelo hay goto meeɗa sakku junggo hay goto kono kala baɗɗo waɗani ko hoore mum kattanɗo ne jogui ene wawi sodde matériel iPad moƴƴo platette muɗum taw kadi ko bawɗo marde ko heewi bawɗo jogade ko heewi taw wona ñande kala min momta komin gollata ko komin gollata min ñalata ko momtude ha laaɓa somin momtani min mbawa gollude taw ko mémoire mawɗo bawɗo yadude jamanu ɗum de ne sohla ɗum noon waɗata ɗum ko onon joguiɓe inchallah ceerno Khalidou ɗum waɗi ko caggal wuuro Misra ɗon ɗo ɓe cuwa nadde wuuro ngo ceerno Khalidou holko baaba o jokki hen Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaguima yafuya no feewi noon sibi haalde kaɗo haala rego en satti ne yurmini no feewi ene satti ɓennude taw ɓerde ma dillani hay seeɗa ko jorɗa ɓerde ko foof hay sinno a ɓooyi rewde hen sa ɓooyi rewde hen ne walluma eyyi wasa waade no wayanno kono ene satti no feewi no feewi en ñaguima yafuya no feewi kono en calmini mawɗo moƴƴo hono Soda Konté en calmini joom galle o ceerno Sharif Mbodj en calminiɓe kamɓe foof yo Allah yoɓɓe moƴƴere ha ceerno Abdullahi Saar ɗum ɗo ko caggal wuuro nde wonnoon Yousuf en jaltu ɓe jaɓɓoyi e bamum Yousuf ɓe jaɓɓoyi dendagal banu Israila en banu Israila ko ɓiɓɓe Yaquba ɓe jaɓɓoyi ɓen ko caggal wuuro nde ɓe jaltata nde wuuro ngo foof yalti ko adi Yousuf kono Yousuf nde yaltata kañum tan o yaltide koye ujunnaje nayo yaaduɓe e makko taw ko police ji wabɓe gembe lefol gotol kala goto e mabɓe ene waɗi tengade kange nde ene filtira kalis to banggue dowtu ladde nde kayre foof nde ñanta caggal nde ñantama ha yooɗi ɓe mbaɗi sappeji kamɓe pop ɓe mbaɗi no juuloɓe mbaɗata ni nden annabi Yaquba o ngabbi o yettima omo wondi e ɓesgu makko ngu o jibini omo wondi e hafadatuhu taniraɓe makko ɗum tan nadara ila sahara o daari ndeɗo ladde kanko annabi Yaqub ladde nde noon mamlu'atun bil fursani ladde nde ne hebbina pucci ɗo darɗa fof ko pucci jiyata ladde nde ene ñanta taw ko mbadiji o daari ladde nde kanko annabi Yaquba pucci ɗi hankadin eɗi kija eɗi nawda kijali ɗiɗi mbayno ɗi goni ko e yimde ni ɗon tan e ɗon kanko annabi Yaquba o weddi guite makko o daari ɗum no wayi yodde ni o ñimni hen guite makko ha juuti o weddi guite makko dow kanko annabi Yaquba to weddi guite makko dow ɗo o soyni maleykaji maleykaji ni holko kalata maleykaji ɗi jogui ko konngol gotol subhanallah Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Haali Abdullahi Sy ɗo weddi jiiɗe makko dow o soyni maleykaji ɗon mbiyeten bandiraɓe hettiyankoɓe yewtere buuɗal yurmeende joguiɗo kattanɗo bawɗo somo sodana matériel moƴƴo ko wayno ay patuji moƴƴi taw ko jayde weltare TV yo tinno wona moƴƴi noon woto won tan bonkon wiye jomum soodi taw wona neɗɗo sene sooda neɗɗo yo sooda ngo moƴƴi taw ko original min mboɗo yiɗi ko moƴƴi mboɗo yiɗi ko yooɗi kono mboɗo yiɗi ko moƴƴi ko woni original
neɗɗo kala kada rokka ɗum e aduna rokka ɗum ko moƴƴi woto rokka ɗum chinois woto rokka ɗum ko boni hokku ɗum ko moƴƴi duumdo hen ɓoydo hen kala jiiɗi kan andi ne moƴƴi ɗum woni dokkal ɗum woni ko Allah wiyata e qur'ana to on keɓata jamais moƴƴere so an dokkon ko moƴƴi sa rokki ko moƴƴi noon nden noon keɓa moƴƴere nde ceerno haali Abdullahi Sy tarengal jaɓɓungal ha oɗo ñalawma hande mo gonɗen leydi Égypte ɓuuri yodde ko fati déco kala ko fati banggue décoration so galle mum so suudu mum so boli mum so jaɓɓungal mum sarmil cheikh wawi eskey Égypte ngal jaɓɓungal garɗugal Yaquba weddima larki mum weeyo yi malikaji kala malikaji ngoɗo weeyo ceerno Khalil holko malikaji ɗi mbiyata e holko are makko kanko Yaquba. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calminiɗo mawɗo moƴƴo walla mawɓe moƴƴuɓe Samba Gueye e Manguel Gueye kono en calmini ɓiɗɗo mabɓe moƴƴo o hono Rahmatullahi Gueye. Alhamdulillah ɗo tan Yaquba footi guite mum o weddi dow e kammu he o ƴiiɗiɗo maleykaji ene kippi dendagal yimɓeɓe maleykaji kewɗi ɗi limotako ɗi gari tawede jaɓɓungal hakkude annabi Yusuf e bamum kanji maleykaji ɗi joguiti ko konngol gotol eɗi cubi hina eɗe mbiya subhanallah eɗi cubi hina Allah ɗi cenna Allah subhanahu wa ta'ala subhanallah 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 ko ɗum ɗo maleykaji ɗi joguiti taw ɗi goni ko e weeyo he wona neɗɗo foof noon yiyata ɗi kono annabi Yaquba yiiɗiɗo maleykaji ɗum woni ko Jibrilu alayhi salam ari o yetti dental ngal kanko Jibril o ari caggal Yaquba daari ɗiɗo pucci o hawama ɗum ɗon way yodde ni eno way hewde ni eno way yaadude ni e programme o no way ni sa faami seɗen jiiɗi wadde mogo eɗen jiiɗi wadde théâtre koma mbaɗen répété no feewi eyyi ko jiɗɗen fijoyde to ko balɗe eɗen mbaɗa ɗum ga hade men fijoyde taw sen jeehi ene rego ene rawa lawol elle kamɓe ko ɗum ɓe mbaɗi sa yino ɗum way yodde ñande hen ni elle koko ɓooya gollede haade ɗum yaltinede ɗon tan Jibrilu ɗo darata ɗum no way yodde ni Jibrilu ari e makko alayhi salatu wassalam Jibrilu wimo Yaquba unzur ila al hawa fa innal malaikata qad hadarat sururan ay ndar weeyo ngo maleykaji ngari tawama sibi weltade hakkude ma e ɓiyo o jaɓɓungal moɗon maleykaji ɗi ene goya bakina mahzunina maleykaji ɗi ene goyanno ñande pop eɗe cuni ñande foof gila Yusuf e bamum certi maleykaji koye bojji gonno eɗi balla Yaquba sunade sibi ɓiyum yeehi wirnima ɗum caggal gilli makko gondi e oɗo ɓiɗɗo maleykaji ɗi gonno ko e wayde eɗi cuni eɗi balla annabi Yaquba kono noon ɗi tawama hande jaɓɓungal annabi Yaquba e ɓiyum ɗi goni e weltade ɗi goni e subi hinde sibi weltare ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo goto jaafoɗon ɓiɗɗo goto moƴƴo ɓuuri jibinde temedere ko nafata jibina ɓiɗɗo goto moƴƴo ɓuuri jibina cenglal ko nafata ɗum noon bandiraɓe jibinde saɗani saaɗi hande ko nehede daron ko jibinɗen ulluɗen hande aduna o beele hande woni men kooliɗo mayde acca ɓe duwontoma ɓe cakkontoma ala gila ɗo wuuri ɓe calmintama ngala e ma haaju sa neli yahata wannam ataye mi waɗani o woni koye hanguede o wondi ko hamnade min sona mi yaltat galle baba mi yaha biyoma noon sa maayi serte ma o gollotto ko naafigagal sa maayi o waɗete statut babam nenam maayi waynakimi o wonay woykinade omo haalana yimɓe taw meeɗa jogade ma haaju hande ko ɓe joguiɗen naafigagal yidde jinnaɓe mum taw yettaki ɓernde aɗa ñanta woɗɓe aɗa wona woɓɓe tawa ɗo calminten ma kam kuttiri mbayi
ñanta yummum ñanta bawmum ha yowaɗa haade ñantude goɗɗo rutto kadi ñanta goɗɗo ɗum ko hunde wande fayida neɗɗo yo ñantu jinnaɓe mum wutte mo kandinɗa e goɗɗo neɗɗo wulluma luukma yimma guitta wutte dokkama rokku yumma haadema rokkude goɗɗo ñantu yumma ha yooɗa ñantu bamma ha yooɗa haadema ñantude goɗɗo a ñanti kaari ha yooɗi bamma nanda ala wutti ka gacce ɓole ɗum alay saago yimɓe mbatten haqqillaji men oɗo tariha Yusuf wari ko wallude en est ce que e oɗo henna ñalawma caggal muñal ko Allah tan woni Allah kala ko wona Allah wawa wonde Allah ceerno Khalidou annabi Yusufa bismima ba makko faade Misra bismima ba makko e makko holko ngoni gardi hen ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi en calmini sohna Aissatou Wele ha to Jowol kono taweteɗo ɗo kono en calmini joom galle o hono ceerno Hamme Sy kono en calmini jeefu e tokara nene sohna Zeynabou Sy koni woni no Allah waɗi Seydi Saar oɗo ñalawma sa tawama cikkata ko yawmal qiyama cikkata ko ñalawma darga nde won noon ñalawma darga Allah taggat ndiɗo leydi ha laaɓa o yamira leydi daneri tal yo adde wani no halis danejo ni nde meeɗa wofede Allah ko hen yimɓe ñawete yimɓe ɓe foof daro hen maleykaji gonɗi asman ɗi pop jippo pirlo yimɓe ɗen nangue fooɗe e le ñalawma oɗo ene nandi e ñalawma darga nde wonde yimɓeɓe pop nene less ene jabɓi annabi Yaqub maleykaji pop nene kippiɓe e dow mabɓe ñalawma moɓe naati kamɓe Yaquba e galle mum ñalawma moɓe naati Misra ngam yidirde e annabi Yusuf ñalawma o hawri koye ñalawma haran ñalawma haran ko heewi kewi e on ñalawma ko heewi kewi e ñalawma haran wadde ene jeeya e ko kewi e ñalawma haran ko ñande hen annabi Yusuf yidiri e bammum ñande hen ɓe jiitodiri wadde noon Allah subhanahu wa ta'ala wi falamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi abawayhi wa qala dukhulu misra inchallahu aminin nden annabi Yaquba e wondiɓe mum woni galle mum nden ɓe naatiɗo Yusuf ɗo Yusuf footi jinnaɓe muɗum o foodi jinnaɓe makko o ɓattini hoore makko awa ilayhi e bawayhi won konngol wi ɗum ɗo ko ladde to waɗi won konngol wi ala ko kalten ɗo ko waɗi ko caggal ɓe naati e wuro ngol konngol noon ɓuri sellude to nder wuro to ɗum waɗi o foodi jinnaɓe makko o takki sara makko o jaɓɓodiri e maɓɓe bimana wiyama awa ilayhi abawayhi ko jinnaɓe makko gorko e debbo wiyama ko nene makko tigi rigui jibinɗomo wiyama ala ko gorgol makko hen banggue nene makko hen banggue e konnguɗi kewɗi gaari hen ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno haali Abdullahi Sy koyɗol ngol caggal o bismima jinnaɓe makko hol hen ɓurgol jiccude. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi en calminiɗo ceerno Oumar Ndiaye tollo Havre kono en calmini sohna Rahmatullahi Lam e joom galle mum Sanar Guissé en calminiɓe no fewi Seydi Saar ko ni woni no annabi Yusuf waddi e jinnaɓe muɗum wiyama ko nene makko wondude e bam makko o jaɓɓi sibi koyɗol ngol kongol gonga Allah waɗi noon nene makko ummiti ɗo lelino e yanade mum ari ha ɗum gasi rutti e yanade mum won konngol windani wiyama ala ko gorgol makko hen nene makko hen biyeteɗo Layya nde wonde yummakko ko Rahil wiyete wiyama ko oɗo Layya e nene makko jiide yumma e baba ndenduno gorko goto
laya ko gorgol makko sibi ko joom suudu mum ba makko jibinɗomo o wadde ko gorgol makko e on banggue kono ko nene makko kam e nene makko jiide yumma e baaba komi anda foof kam woni jiidigal kam no fewi ne sanne eyyi wiyama ko o wiyama ni ko wona ɗum goɗɗum haalama hen wiyama ala Allah wurtin nene makko biyeteɗo rahil jibinɗomo o tigui rigui caggal nde mayno on ari ha sujjidi e mabɓe caggal ɗum rutti e yanade muɗum kaɗo haalama hen wa qila ahya llahu ummuhu bada mawtiha wa sajadata lahu hay ɗum nde woni sababa ko ta haqiqan li ru'yahu nene makko ummitina caggal nde mayno sujjide e mabɓe saaha nde ɓe cujjantamo saabu wawde gonɗinde koyɗol makko ngol kono noon wallahu alam bi haqiqatil hal ko Allah tan woni gandude haqiqa oɗo bete ko ni walla ko konngol gadigol ngol kono foof haalama hen Seydi Saar caggal ɗum sujuudu o arani ala kalɗen ko ɓe o jaɓɓiɓe hol kamɓe ko ɗum kalɗen kono sujuudu o en cuwa taw haalde ɗum on ko ma jettoye ɗum wa kharru lahu sujjada ɗon tan kanko annabi Yusuf o jaɓɓi jinnaɓe makko o fooɗiɓe fewde e makko o jaɓɓodiri e mabɓe jinnaɓe makko ɓe noon hono no mbiruɗen ni won konngol wi ko jibinɗomo o tigui rigui arti won konngol wi ala ko nene makko togoso hen gorgol makko hen ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou Yusuf jaɓɓima jinnaɓe mum bismimama ɓe nder Misra ken rokkiɓe hoolare saabu andede lamɓe Misra hanki ko lamɓe ñaatɓe no fewi holko ɓeydaniɓe e deññude ɓerɗe mabɓe faade wuuro Misra. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama e namdal ma no fewi mi weltanimama e namdal ma no fewi en calmini baba Abdourahmane Diop tawete to Duro kono en calmini gorgol Batuli Camara Seydi Saar koɗo tan Yusuf wi jinnaɓe mum naate e leydi Misra he taw oɗon kooli udkhulu Misra inchallahu aminin naate e leydi Misra he so Allah jaaɓi oɗon goni hooliɓe aminina min kulli makruh li anna annasa kanu yakhafuna min muluki Misra e on saaha yimɓe ene kuli laamu Misra hay goto natata ɗon taw ɓernde mum ene deeƴi Yusuf noon wiɓe naate Misra oɗon kooli aminina ala anfusikum wa ahlikum li annakum antum mulukuha wadde fala takhafuna min ahad naate e leydi Misra oɗon kooli e koye mon hay hunde yettotako on oɗon kooli e koreji mon ɓesgu mon e famille mon kala nde wonde onon ko onon goni laamiɓe leydi ndi saabu ko ɓiyon laami ko miñon laami ko mawnon laami ko onon laami leydi ndi sibi laamiɗo leydi o ko e mon jeeya ko onon laami leydi ndi naate leydi ndi oɗon goni hooliɓe hay hunde yettotako on sowona jaam kono ko ene metta on kene gaaña on ala yettotako on wadde on kulataɗo hay goto on kulataɗo hay hunde ko onon laami leydi ndi so neɗɗo laamima kay bamum ari elle babiraɗo koye laamu he jeeya sibi babiraɗo o koko hormete babiraɗo o koko teddinte so yumma ko noon so mawniraɗo ko noon so miñiraɗo ko noon ene jogui horma hay hunde yettota ko ɗum ɓayde ko miñi ko woni lamɗo ɓayde ko mawni ko woni lamɗo ɓayde ko ɓiyi ko woni lamɗo ɓayde ko bam makko woni lamɗo ɓayde ko kaw makko ɓayde hay sinno ko sehil makko ene jogui horma ala ko haali jibinɗo walla jibinaɗo wadde Yusuf wiɓe udkhulu Misra inchallahu aminina o ko ala anfusikum wa ahlikum li annakum antum mulukuha wadde fala takhafuna min ahad
naate leydi misra oɗon kooli e koye mon ala ko yettoto on ko ene metta on oɗon kooli e ɓesguji mon kala nde wonde ko onon goni laamɓe leydi ndi ko onon jeeyi leydi ndi sibi ko ɓiyon laami leydi ndi wadde noon on kulata ɗo hay gooto on saaha o bismi jinnaɓe ɓe e leydi misra kanko annabi yusuf wadde ko ɗon konngol arti e ma Seydi Saar e on saaha jokken golle musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayaw weltare tv min ñagoto yaafuy noon hande ne wawi hunde juuta no fewi wonɓe nder koyaɓe sakkiraɓe weeɓe amin ñaago yaafuya no fewi sa oɗon gullito wonmo tottoton moto nawa téléphone aji mon ka yahat télécharge ya min ñagoto yaafuya no fewi kono inchallah mamin gustoy calminali ɗi e gueɗɗe foof kadi ha gueɗɗe ɓuura wawde yuɓɓude inchallah beele ɓuura kadi wawde newanade wonɓe e nder koyaɓe tigui rigui ceerno haali Abdullahi Sy annabi Yusuf andiniɓe yooɓe nan misra e hoolare ɗo ko logique saabu lamɗo so laamima leydi koye leñol moon onon leñol ngol on nattat hulde lamɗo so laamima leydi kon bandiraɓe mum onon bandiraɓe on nattat hulde wona kadi ene jogui kadi wone rendo men joguiɓe Allah udditi ko lamɓe koreji mabɓe no mbawi wonde laddiyankoɓe ni foof so gaari keƴat teno kolata teno cuusat mi yiiɗum mi yiiɗum guitam ɗum noon alhamdulillah yettude Allah o bismima jinnaɓe makko o heññiɓe holko haalde mabɓe e holko babiraɗo wimo Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama annabi Yusuf o hokki cuusal jinnaɓe makko e leydi misra o andiniɓe ko kamɓe laabi leydi ndi o andiniɓe ko kamɓe jeeyi laamugu o andiniɓe eɓe jogui hoolare o andiniɓe hay hunde heɓataɓe wadde kamɓene ɓe joguima cuusal caggal ko poɗɗono annabi Yusuf ko annabi Allah ko nulaɗo Allah caggal ko poɗɗono laamu haali kaɗo haala hay sinno wona ɓiɓɓe hay sinno wona kamɓe jibini Yusuf so tawi tan ko lamɗo o tan wonno taw jibindo ala hen jibingol ala hen kamɓe arɓe ɓe wona kamɓe jibini oɗo lamɗo hay sinno ko lamɗo misra oya wonno so haalino kaɗo haala eɓe jogo hoolare ala ko haali ko lamɗo haali haala ka kadi tawi lamɗo o kalɗo kaɗo haala ko lamɗo moɓe jibini e zatiyan hoolare ɓuuri wonde kadi e so tawi wonino wona moɓe jibini hay sinno ko wonino ko moɓe jibinani o so haali kaɗo haala ɓe dañanno hoolare ala ko haali kadi woni moɓe jibini ɓe dañi hoolare heddade e hakkillaji e ɓerɗe deeƴƴe caggal nde o haali kaɗo haala kanko annabi Yusuf Seydi Saar waɗandi koɗo yewtere men haɗata hande so hawri e welede Allah ha janggo ƴeewen so tawi Yusuf ene jokkito ha laaɓa inchallahu taala mi salminima mi weltanimama ñaguima yaafoyo noon dande nde mbiɗa yoomi seeɗa yominimi noon ko qissa o jurum mum jaggimi wona hay hunde ko qissa o tan o mona gasa goo ɗiɗi ɗon yurmini ɗum tan woni ko jaggimi kono mbiɗa selli hay hunde wondani en calmini julɗo foof ɗo woni en ñaganima julɗo foof moƴƴere en ñaaguima Allah sibi barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e kadi en nawdi hen barke annabi Yusuf mo kalten o yo Allah moƴƴanen aduna e lahara enen julɓe foof en kertinani hay nokku kala julɗo ɗo woni tan en ñaaguima Allah sibi nelaɗo makko tedduɗo ɓurɗo windere o sallllahu alayhi wa sallam en nawdi hen kadi sibi barke annabi Yusuf mo jewteten e oɗo dumunno foof yo Allah moƴƴan kala julɗo ɗo woni julɗo foof joguiɗo haaju enen andi hen ala bawɗo humtude haaju o so wona Allah Allah noon kumto haaju o en ñaaguima Allah en ñaagorima ngam annabi makko ɓurɗo dendagal ko ɓuuri woni sallllahu alayhi wa sallam e kadi en takki hen barke annabi Yusuf mo jewteten o kala julɗo ɗo woni haaju mo jogui o yo Allah humtanmo haaju o sibi ɓeeɗo ngam ko Allah yiɗiɓe ko yo Allah humto haajuji dendagal julɓe foof ɗo woni kala neɗɗo ɗo woni omo jogui haaju
ñaagiiɓe du'uuji ɓe eɓe ñaagaaki ɓe pop yo Allah humto haajuuji maɓɓe e keeriindi kadi e keeriindi Saar Abdullahi Saar mi ñaagiima Allah mi ñaagoriima Allah ngam nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ngam saɗa yiɗi duwaw ma jaabe rewnu e nelaaɗo Allah en ndewniiɗo makko ɗo caggal ɗum en ndewnii heen annabi Yusuf kanko e baaba makko e barke maɓɓe en ñaagoriima Allah barkeji maɓɓe kamɓe ɓeeɗo tuggi e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haa yetti Yaquba haa yetti Yusuf barkeji maɓɓe en ñaagoriima barkeji maɓɓe yo Allah hokki sago ma Ceerno Abdullahi Saar mi ñaagiima Allah subhanahu wa taala mi ñaagoriima sabi nelaaɗo Allah mi ñaagoriima sibi annabi Yaquba barke makko e barke Yusuf yo Allah hokke gurdam juɗɗam Seydi Saar mi ñaagiima Allah nelaaɗo mi ñaagoriima Allah sibi nelaaɗo mi ñaagoriima Allah sibi annabi Yusuf e bamum e barkeji mumen yo Allah hokke arsugi jaajjo Seydi Saar mi ñaagiima Allah mi ñaagorimomo ngam nelaaɗo Allah tedduɗo o mi ñaagorimomo annabi Yaquba e barke mum e ɓiyi ko annabi Yusuf e barke mum yo Allah waɗ e ko jibinɗa barke tuggi e ma fayi e sohnajo o fayi e ɓesgu ma ko jibinɗa yo Allah ɗum foof yo Allah waɗ e mon barke mi ñaagiima Allah mi ñaagoriima ngam nelaaɗo Allah mi ñaagoriima ngam annabi Yusuf e bamum e barkeji mumen to jiɗɗa yettoyade to yo Allah yettine barke annabi o sallallah alih barke seydina Yusuf e bamum e barkeji maɓɓe mi ñaagiima Allah mi ñaagorimomo ngam nelaaɗo Allah mi ñaagorimomo ngam Yusuf e bamum e barkeji mumen mi ñaagoriima sibi ɓeeɗo yo Allah hokke ka sikkanoɗo daña e moƴƴere Seydi Saar aɗa haandi e ɗeɗo geɗe fof aɗa haandi heen mi weltima sanne mi weltima mi ñaaguima Allah mi ñagorima ngam nelaɗo Allah mi ñagorima ngam annabi Yaquba e ɓiyum Yusuf e barkeji mabɓe en duwanima ceerno Ousmane Ly yo Allah hokkuma sago makko e gurdam yo Allah junnu gurdam makko yo Allah hokkuma sago makko ko jibini yo Allah waɗen barke yo Allah hokkuma ñamde e barke ko jibini ko juuti ya ko woni jaadiɗo moƴƴo ya ko woni moƴƴo ya ko woni gandone kay ya ko woni karesire ya ko woni newiɗo hay sinno a nan daane nde tan a andat o gorko ko newiɗo ko moƴƴo ko karesire yo Allah heddumo e gurdam ko juuti Allah hokkamo yaajede barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam mi ñaaguima Allah noon mi ñagorimomo ngam nelaɗo Allah mi ñagorimomo ngam annabi Yaquba e ɓiyum e barkeji mumen yo Allah waddu en haɗo en ceertata woten jiikene Muusa goto emen hakkude meɗen enen e dendagal julɓe foof yo Allah waɗan ɗumen noon en duwanima julɓe pop ɗo goni mi ñaaguima Allah mi ñagorima Allah nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam mi ñagorimomo ngam annabi Yusuf e bamum e barkeji mumen yo Allah heddanen gurdam ceerno Mahmoudou Belli yo Allah heddanen gurdam ceerno Mahmoudou Belli wondude e cellal wondude e kisal wondude e ndenka Allah yo Allah waɗan muɗum kanko e ɓesgu makko foof en duwima en ñaaguima Allah yo Allah heddanen ceerno Mahmoudou Belli yo Allah heddanen alhajji ceerno Mahmoudou Belli ko juuti gurdam makko juuta en ñaaguima Allah mi ñagorimi sabi nelaɗo Allah mi ñagorimomo sabi annabi Yusuf e bamum e barkeji mumen yo Allah heddan en ceerno Mahmoudou o wuura ko juuti yo Allah hokkuma cellal hokkamo kisal yo Allah hebbini e makko ndenka Allah hokkamo ɓesgu makko ronta ko jogui ko omo wuuri o juura o juutde hen Seydi Saar mi duwani mama mi weltani mama no feewi waɗandi ko ɗon goppan mami ha Allah hokken hawrude e janggo inchallahu taala mbadden hen ƴeewen so tawi eɗen mbawi jokkidde Yusuf alayhi salatu wassalam yo Allah tas en e barke makko kanko e ba makko yo Allah tas en e barkeji mabɓe yo Allah tas en e barkeji mabɓe yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala en calmini dendagal moƴƴuɓe kala ko yaltuno Yusuf ha to haɗoy en calmini ɗum en juurima ɗum ko wuuri hen e ko maayi hen foof kono en calmini sira gako bonum debbo Yusuf o yo Allah yoɓe moƴƴere Seydi Saar yo Allah hokku en hawrude e janggo en calminima no feewi en calmini ceerno Ousmane Ly yo Allah yoɓon moƴƴere yaadiɓe moƴƴuɓe
en ganduɗa ko funeɓe meɗen, ko musidɓe men, ko yiɗɓe men, ko sehilaɓe meɗen, ko bandiraɓe meɗen, ko kosam men, ko enɗam men. ɗum noon hatta gadin inchallahu taala. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yewtere mon buuɗal yurmeende en rokka mon docteur Djiby Sow. docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. docteur Djiby Sow tawete koto kiidira kono kadi ko baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha to leydi Sénégal e nokkuji goɗɗi kala. docteur Djiby Sow saari ha to jeere kiidira ma tawɗon waɗɗani mairie ndi ko ɗon docteur Djiby Sow tawete. ma tawɗon tableau mawɗo ne winda grande guérisseur international docteur kiidira ganda yettima. docteur Djiby Sow ko cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron, kiis, nem, hémorroïde, prostate, diabète, tension, ɗojju dumingo, koyɗe musoje, keeceji musoje, caɗele jibinirgol, caɗele horago, cimmiɗo huuɗo bonko ko ha naate ƴiƴam muɗuma mo seyɗani memi, prostate, kala mum de sa jokkodire docteur Djiby Sow ma ɓen ko laaɓi. docteur Djiby Sow ene safra woni ñabbuji goɗɗi ɗi kalaka kono kadi sa yiiɗi jokkodirde on docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. so tawi noon ko tonggode makko leydi Mali ne waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47. musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow e jeese moɗon. ceerno haali Abdullahi Saar jarama yo Allah yoɓe moƴƴere duwa mo duwiɗa o minen kala min denti min mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dongori jaw dusɗo en hande dusde e men ndeɗo hen yewtere altina hande o taarih o no lelorini ko musidɗo moon ceerno haali Abdullahi Saar gorko mo sorigo to kaɓirde to lowre moon YouTube ha mbawon larde gueɗe moon juɓɓude ɗe ko musidɗo moon Seydou Abouba gorko mo Lukseyba gorgol ɗo yeeso haalirde he noon ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko moon ndulumaji nawtamo ha to wuddure tigguere tawela kosam ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe. sabu gorɗo winde dandama Yusufu e woyndo nano Yunus nde moɗino gorɗo winde dandama Yusufu e woyndo nano Yunus nde moɗano ko ɓurɗo winde